weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to matam to guijilon to sadil to keɗele to aali wuuri to wudduru to cilogne to boyinnaji to wuro soogi to daabiya to koɓɓillo ko on takkusan juula ha to galle ceerno mamadli to dunga ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou sara to ndurmaji ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ƴetti laana mum ndi woka o yaɓani to Rome to leydi Italie tawtor yeyde toon batu taw ko sommet mo mbiyata Afrique Italie to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal gonɗo e cilseltiri laamu mum o waɗi erago o erima dendagal ɓen candidat ji joƴƴinnoɓe dossier ji men taw ko waɗaɓe rekkali woni tigui dossier ji men timmani deɓe jebbilto kamɓe kala ɓe mbawa kadi hormade tunnorgal ngal article 92 de la constitution et au respect de l'état des droits mo leydi ndi ha joni to leydi Sénégal ko ñande aset nogas jeeɗiɗi e aletta nogas jeetati janvier gonɗen ɗo wonata ziyara annuel kewɗo waɗede kala hitande to Dunga tawa koto galle ceerno Mamadli to leydi Mali dem woni tigui société énergie de Mali ko société kalfinaɗo ko fate kuɓɓam ɓena gollotonoɓe e oɗon société hewɓe mabɓe kay e oɗo saaha joni mbiyama teb ene tawi e nder nibbi e nder cuuɗi nibbi to kasoji e nder leydi he e mbadi mandade dépôt tawi ko tumaɓe mbuñari to leydi Burkina Faso laamu transition ngo leydi ndi e gardugol capitaine Ibrahima Traoré eɓena jokki kay nangude kala saaha ɓen ɓe jadani e mabɓe miijoji kedde Afrique ma en kettoroɓe ɗo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jabiri ma en jaa ha to leydi Ukraine jen ha to guerre hakkude Israël e Hamas to leydi Chine to dawlaji dentuɗe Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiɗi hebde humpitol laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis hibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓalayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdoulaye Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala to Nouakchott waɗɗani Robin 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe badden dando faade ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji.
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Maître Adama Balde, maître en sciences occultes. Maître Adama Balde ko patrimoine mawɗo no feewi wonande culture fulɓe to banggue fina tawa. Maître Adama Balde ko tradi praticien kettinaɗo e nder windere nde kala baɗɗo wittoji mum to leydi Gabon, leydi Cameroun, leydi Congo kono kadi ha to Benin, Burkina Faso, leydi Guinée Bissau, Conakry, leydi Gambie, Sénégal ha to Mauritanie e nder yoga e windere nde kala ha to dunde Europe. Maître Adama Balde mo ganduɗa waɗi tan koye wittoji ganni fulɓe fina tawa bittowo ha humpito yoga e ñabboji cuuɗiɗe nder ɓalli kono kadi omo humpiti kala kene safra ɗuma. Maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en sciences occultes taw kadi ko patrimoine mawɗo no feewi to banggue culture fina tawa fulɓe bittowo leɗɗe fulɓe ñawdorde fulɓe biiɗo e heymon fulɓe duttoɗe e ñawdorde mon saabu hanki so tawi mamira mon jamreɓe ne kaale haalete ko ñawdorde mabɓe ɗe ñawdorde noon ha hande ne keddi e nder nokkuji men e laddeli men woto yeeɓe a neɗɗo jiɗɗo feeñje puɗɗiɗo feeñje mo añɓe goni yeeso mum sa jokkodire Maître Adama Balde ma heɓ ndenka e kisal kono kadi an joguiɗo ñaw cuuɗiɗo e ɓandu maɗa jiiɗoma kala sikka ñawani tawan ka ñawɗo Maître Balde holliti ene humpiti hen gueɗe kewɗe. Maître Adama Balde en sciences occultes mo ganduɗa ko maître kettinaɗo yoga e nokkuji e nder windere nde kala sa jokkodire makko mawo haalane hen gueɗe kewɗe ha an hoorema mbawa heɓtinde hoore maɗa sa yiɗi jokkodirde e Maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en sciences occultes mbatta ko 78 601 75 75 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa so tawi ko tonggode makko leydi Gambie mbaɗa 265 27 71 walla mbaɗa
514 66 66 metre adama balde jinganen fulbe ene tawe to Serekunda tawete koy leydi Gambie nokku biyeteɗo nema alkali sara police waɗani kadi juma mawɗo mo nema alkali musidɓe tedduɓe metre adama balde maître en science occulte e GSC moɗona kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone naasaande nogas e joyi lewru siilo woni janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi alkamisa sappo e tati lewru mawnuma yaawa hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyi habruji mon ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiɗen to banggue nate ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗorɗen Mauritanie naɓe joyo mbarama sara kerol hakkude leydi Mali hakkude muɗuma e kerol leydi Mali e leydi Mauritanie sara wuro witengo Nouara kamɓe joyo kala noon hollirama tigui ko armée leydi Mali woni koninkoɓe leydi Mali kañumen pelliɓe honono holliri kayisideji tawanoɓe nde ɗon walde hollirama noon guila e réseaux sociaux ji ha e banggue nate ɓosoje kala ɓe kolliri hen ha wargo ngo ha ɗo noon to kalten ɗo teskama tigui wona laamu leydi Mauritanie wona ngu leydi Mali hay goto e mabɓe ala baɗɗo hen haalande ko fati e oɗon habaru ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen bureau assemblée nationale mo leydi Mauritanie ɓe jowi sarɗiyanke jeeyaɗo e landa lunda wiyeteka swaba tawi ko biteɗo Mariam Mintou Cheikh o yowa noon ko jonɗe nayya woni tigui 4 session parlementaire ko ɗum woni o yowira noon ko suddemo konngudi cofɗi no fewi faade hoore jagoɗo leydi Mauritanie e faade e ɓaleɓe gollotoɓe e laamu leydi Mauritanie kala o holliri noon wonde hoore jagoɗo leydi Mauritanie hono Mohamed Bilali Oula Messoud o holliri tigui wonde ko rawandu taw ko rawandu nehandu woni chien de garde wonande kaya hoorejo leydi ndi ko noon kadi honden kadi on qualification o waɗi faade dendagal ɓen ɓaleɓe gollotoɓe e laamu ngu e oɗo saaha joni caggal nde wukkiti ɗiɗon konngudi noon teskama tigui hewɓe kolliri o yafnima hen pular noon e heewide konngol kon ndiyam so ruufi ɓoftotako hay yafnande nde teskama tigui ɓe mbi kolliri wonde ko caggal nde mbirana Daoul Abeydi namdinoma kay nde o yafnoto suudu ndu haɗani noon e oɗo saaha joni ko jowaɗo ɗen noon jowanɗe tawi ko joɗanɗe nayyi woni tigui session ngaji nayyi parlementaire o wawata tawtorede ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ƴetti lana muma ndiwoka alarba hanki jamma ɗo e Nouakchott to Nouakchott o yaɓani Rome noon ko leydi Italie tawi noon o rewata ko Genève nayimo toon noon ko tawtoroyede batu tawa ko leydi Italie yuɓɓinta hakkude muɗuma joɗoto e leyɗe Afrique woni sommet Italie Afrique duusimo ha to bowallade diwoje ngal umtum si hoore jagorɗe makko hono Mohamed Oula Bilali Messoud wondude secrétaire général à la présidence de la République wondude ministre conseiller à la présidence de la République wondude e yimɓe gouvernement hewɓe wondude chef d'état major keeriɗo à la présidence de la République wondude cukko gouverneur Nouakchott banggue hirnangue wondude hoorejo Nouakchott région de Nouakchott wondude kanko Mohamed Cheikh Ghazouani noon o yahani goto omo yaade c'était timmuɗo no fewi toon to leydi Italie ɓe o yaadi ɓe noon ene tawe hen Moukhtar Ould Ndiaye kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la République wondude Mohamed Salem Ould Merzouk kañum woni jagogal kalfinagal ko fate jokkodiral leyɗeɗe e gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères wondude Mohamed Mahmoud Ould Dahi on ko ambassadeur jonniɗo leydi Mauritanie toon to Rome to Italie wondude Hassan Ould Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ko oɗo seti woni ɓe o yaadi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeetala bitegal Tazour e gardugol gardiɗo ceetal ngal woni le délégué général de la solidarité nationale et à la lutte contre l'exclusion Tazour hono biyeteɗo
Mahmoud Wul Mohammed o tawi omo ene ɗoftimo tawi ene ɗoftimo e ɗen golle hono gouverneur mo Guidimaga biteɗo Ahmed Wula de ɓe mbaɗi supervisé alarba hanke nogas e nayyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi to wullurami am e to wullurami de taw ko guure taweteɗe nder muqatta mo Ngabou ko noon kadi e to wuuro to guure biteɗe Beydi Asaka e to wiyete Fel Harina e to wiyete Boisa ene tawe nder muqaddade Wuliyenge ɓe mbaɗi to noon inauguré gueɗe badde fayida no fewi tawi ko ɓamtoje ɗiɗon nokkuji ko wayno kay inauguré boyli ɗiɓe mbaɗi toon e ko wayno kadi inauguré central uji solaire ɗiɓe mbaɗi toon ɓe dokkiri toon kadi carte kanam woni assurance maladie ko noon kadi haalisaji kewɗi taw ko ɓe mbiyata transfert cash woni waɗama toon waɗande kay ɓen taw ko ɓuurɓe miskinade woni ɓuurɓe jojjude hono représentant ji noon woni responsable uji wuuro mo Wularam 1 e Wularam 2 ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no fewi ɓe jetti ɓe jarni hoɗe ɗiɗi Mohamed Cheikh Ghazouani ko noon kadi gardiɗo ngallo catala e bitengal tajour ko leydi Mauritanie ha joni laamu leydi Mauritanie ɓe cifodiri e badda woni banque africaine de développement sifande ɗiɗi tawi hen sifande ko ñamande woni taw ko ñamande wondude e don ɗum noon ko ñande alarba nogas nayyi woni ñalawma hanki o sifande nde sifa taw to banggue ñamande nde noon e to banggue ballal woni don yidde kay finance de projet taw ko projet mo mbiyata d' interconnexion électrique ko fati kay e ƴellidde kuɓɓam mo 225 kV ɗum noon ko ummade Mauritanie faade leydi connectude leydi Mauritanie e leydi Mali wondude kay e développement développe des centrales uji solaire associé ɗe ɓe mbiyata PIMM sifande nde noon to banggue leydi Mauritanie sifi ɗum ko biteɗo Abdessalem Wul Mohamed Salah kañum woni ministre de l' économie mo leydi Mauritanie so kañum sifi ɗum tawi koto banggue baɗo woni banque africaine de développement toon noon sifi sifande nde ko debbo tawi kañum woni directrice générale adjointe hono madame Melaynine Bloomberg kañuma sifi ndeɗon sifande to banggue batto sifande nde noon sifande nde noon jaru ɗeɗon sifande jaru muɗum noon to banggue don o woni ballal ngal ɗum noon ene qime ha million ene fawi temedde 1,500,000 taw ko haalisa dollar américain tawi noon koto banggue ñamande ɗe ɗum noon ene qime ha temedde capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi million taw ko haalisa dollar américain so weccitama ya uguya ene hawra ha temedde jeeɗiɗi milliard taw ko uguya e haalisa limore hesere nde ɗum noon tawtoyi ɗum noon ndeɗon ñamande walla mbiɗen ngallo ballal ndeɗon ñamande sifande ma tawtoy kay cifande ɗe leydi Mauritanie sifodirno e badda ko ɓooyani ɗum wonno ko 16 million woni 16 million taw ko haalisa dollar ene qime ha temedde jeegom e capanɗe jeetati milliard taw ko haali million taw ko haalisa uguya e limore hisere nde hono ministre leydi Mauritanie kalfinare ko fati économie et développement durable o jarni badda no fewi darde muɗum kay yidde ɗoftude leydi Mauritanie ha kay ɓeydo ƴellitade ha tenti noon e fannu énergie ene tawtora sifande nde noon nani Wula Chiroga kañum woni ministre kalfinare ko fate pétrole de l' énergie wondude e mine wondude yimɓe laamo hewɓe no fewi taw ko dillotoɓe e nder oɗon ministére ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commissaire des police mo legal Tafarak Zeyna biteɗo Mohamed Wul Sidi Wul Mukhtar o riwama e poste makko ha laaɓi o waɗama limogé guila ñande talata nogas e tati lewru siilo woni talata hiccenki o janvier 2024 ko note circulaire noon umminiɗo direction générale de la sécurité nationale holliri tigui wonde o riwama e golle o riwa noon ko caggal kayde suka Sénégal najo goto mayno e nder commissariat des police mo o ardi o siftinde on noon aljuma ɓenutto o police hollirino wonde kay neɗɗo goto sagata goto maayi e nder commissariat hen tawi ko Sénégal najo ko koɗo Sénégal najo ko plainte taw kadi ko plainte waɗano e makko on plainte kadi ko Sénégal najo hono makko wonno e makko plainte police o noon holliri tigui wonde hollirino wonde ko bartiɗo
ha joni ko leydi jammima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal hewɓe kolliri kay e jangel kewɗi bindi wonde bilan maynoɓe accident dow lawol Prokhana ɓeydima won bilan o ko sappo e tato neɗɗo mayno hen ɓe kollirino wonde bilan o yettima yimɓe sappo e nayyi wasɓe pittali mumen kono noon hôpital to ɓe cellnade ɓe goni toon yeddi oɗon kabaru ha sori ladde ɓe kolliri noon ha joni bilan mayɓe kay ko sappo e tato tan ko ɗum woni toɓe jarata eɗen ñaago Allah kadi yo bilan o ha ɗon tan siftinde on noon ko bisa mo yinde tata kañum felɓodirno e bisa transport Mbacké Touba ɓe ɓe pelɓodirno noon ko tolno wuuro witego nebbe yimɓe jeetato ma yino sur place ɗon e ɗon kawruno ela diala tato waɗɓe noon koye saaha gunduno ko yinde nawe e cuuɗi cafriɗi kawri ela dial ko adi kene jettoyo toon ɗiɗo waɗɓe noon masi pittali mumen koto hôpital Henri Lubbe mo juro bella ko toon ɗiɗo ɓe canki on paami bilan o hawra sappo e tato neɗɗo wasɓe hen pittali mumen ɓe kolliri noon sappo e goho waɗɓe ene mbarmi hen e nder ɓen sappo e goho barɓuɓe hen goto noon en tampino fewin tawi tigui e to réanimation ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall o radio gendi Sénégal gonɗo e cilsetiri laamu mum o erima ɓen kay yimɓe taw ko yinnoɓe wonde candidat ji e sumgoji hoorejo leydi tijjadi kay ñande nogas e joyi lewru février 2024 darto ɗum tawi noon ɓen candidat ji ko cour conseil constitutionnel kañum tigui waɗi rejeté walla waɗi recalé dossier ji mabɓe tawede kay holko ngakki hen kanko Macky Sall horejo leydi Sénégal o waɗi erago ɗon faade ɓen nde ɓe tinnoto tigui ɓe jebbiɗo ɓe mbawa kadi tugnade hormade tugnorgal walla mbiyen article ngal 92 taw ko constitution mo leydi Sénégal et au respect de l'état des droits o riwti noon kala miijo kay ɓen eratoɓe kay kala saaha wonde kay yo sungoji ɗi dirtine ɗo ha yesso ɗum noon holliri wonde ɗum ɗon kay waɗata sungoji ɗi hay ñalawma goto ala hen ko dirtinte ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen sagataɓe ɗiɗo taw ko Sénégal naaɓe wurɓe dara leydi France so Allah ɓurani fabade ɗumen wone mabɓe kala ma hettane duuɓi nogas ko foti lelade e kaso ɗum noon mam fedde hen duuɓi nogas ko foti lelade e kaso guila altine ɓennuɗo noon cour criminel mo leydi France woni tigui koye dossier ñawore mabɓe kamɓe ɗiɗo kala noon hen goto ene wiye be ene yette guingue ne yara duuɓi nogas goɗɗo wiyete ko ka ene yette ñang on yara duuɓi capanɗe tati kamɓe ɗiɗo foof noon ɓe tuuma kamɓe ɗiɗo kala ko wadde violé suka debbo goto taw ko viol en réunion woni tigui ɗiɗo kala walla yimɓe hewɓe jimde debbo goto ene mbaɗay mum ya zeyna ha ko ɗum woni koɓe ñawirten ɗum noon kamɓe ɗiɗo kala noon suka debbo o noon jeeya tigui koto leydi Suède woni ko suédoise mo yara duuɓi nogas à peu près duuɓi nogas ɓe tawdirno ko nder restaurant goto woni nokku ñamirɗo caggal ɗum noon ɓe bismi suka debbo o ɓe gona yewtidde mum haaɓe keeɓi hakkille mum ɓe nawi ɗum appartement mabɓe ko toon ɓe mbaɗe suka debbo o ya zeyna ha kamɓe noon koɓe yedduɓe ɗum ha sori ladde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen accident kulɓiniɗo waɗi to monument de la renaissance ko oto goto mo hinde oto goto katkada mo hinde rangeur vert ko kañum tigui teɓɓiti dow pont tolno wakam waɗi ko sanga 6 heures subaka hande waɗi noon neɗɗo goto basɗo hen fittade mum koko ninkoɓe faabo woni sapeur pompier en kañumen garen ɗon goski kañumen kadi mbawi ittu ɗon limsere oto nde caggal kay oto o laatima limsere walla laalagal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e fannu accident ji ha joni accident musɗo waɗi to Kédougou ko camion mo matricule DK 6110 BL kañum tigui filmi moto mo hinde TVS jollunoɗo sagataɓe ɗiɗo wonno joɗaɓe ɗiɗo ɓen sagataɓe ɗiɗo noon ummino tigui koto Kédougou ɓe pano koto wuuro witego Jimma Guiri ɗo kala ko hen kawri e radio ko ɗon mbasi pittali men hen goto yaranno ko duuɓi nogas e ɗiɗi goɗɗo o noon ko ɓurɗo famdude yaranno ko duuɓi sappo e jeenayyi accident noon ko alkamisa hande nogas joyi lewru janvier ɗum waɗi to yaltirde commune mo Kédougou e dow lawol Saraya Sanga mbiɗen dow lawol ɗum waɗi
tigi dow lawol saraya camion o noon rimdude camion o noon rewno ko caggal mabɓe ko ɗon tigui camion felmiɓe rewi e dow mabɓe ɗiɗo kala ko ɗon e ɗon kawri ela diala kamɓe mayɓe ɗiɗo ɓe noon ɓe jeeyano kamɓe ɗiɗo kala ɓe jeeya koto wiyetego janguiri sapeur pompier et police kala mbawi adde ɗon police waɗi constat mum sapeur pompier en kañumen ƴetti ɗon goskiji ɗi ɓe nawi ɗum to morgo hôpital mo Kédougou eɗen mbiya tan de Allah jurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen Amadou Ba hoore jagode laamu leydi Sénégal o waɗi jillu makko to Medina Baye caggal kayde o ummori noon to nokku biteɗo Prokhana o riftoyi noon to Medina Baye juuroyade khalifa diine wuuro ngo hono Serigne Mahi Niassa ɓoyata noon gammu taw ko gammu Tayba Ndiasena saabu ko aseta ɓawo janggo ɗum latoto khalifa mo Medina Baye noon o jaɓɓima o teddini o bismima toon no fewi kayem hoore jagode laamu ngu e taw noon o tawtorama toon kadi kanko Amadou Ba o tawtorama toon silkeji Qur'ana Amadou Ba noon holori khalifa wonde Macky Sall ene welti kay e darde makko no fewi kanko e nando makko kala taw ko tambiɓe diine o e nder leydi he e darde mabɓe mantinino no fewi o ñaguima noon khalifa o nde ñagantomo Allah kay nde Sénégal ƴellitto Sénégal kidi nde dumoto jaam dumoto e muɗuma mbeɗe kaye ha sumgoji ɗi kadi mbawa rewde dow jaam e kisala en mbi allahuma amina o hollori kadi ɓoyata maw artu saabu ko gatto tawtorede gammu woni mawlude Tayba Ndiasena so tawi kaye Allah lubrimo wonki lubrimo cellal ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to dunga e oɗo saaha ɗon so yonti hakkillaji kala keedi ko ila dunga taw ko yaade tawtoroyede ziyara annuel batteɗo kala hitande hikka o noon ziyara o ko ñande nogas e jeeɗiɗi ñande aseta nogas e jeeɗiɗi e leta nogas e jeetati lewru siilo woni janvier ndu gonɗen ɗum kono noon teskama délégation ngaji kewɗi gila ummotoɓe to leydi Mauritanie ha ummotoɓe to leydi Guinée to leydi Mali to leydi Gambie kala kewi arde kaydi na délégation ngaji hewɓe mabɓe kewi arde ko gila aljuma janggo o kewi arde toon tawi kadi ɓurata addudeɓe toon ko yidde yidde tawtorede kayim ko fati asru aljuma ñande subaka aset noon sappo e jeeɗiɗi lewru janvier ko ñande hen tigui ziyara o fuɗɗoto tigui tawa ziyara o fuɗɗoto ko silkeji alqur'ana silkeji alqur'ana e adaduji ko hen ɓe gonata guila subaka kayim ha 14 heures so ɓe gottima so yi ha takkusana juulama ɓe mbaɗata kadi yewtere woni conférence ko fati e diine islam ko fati kadi e sembinde yimɓeɓe e kulol Allah e sembinde yimɓeɓe e diine islam ñande jamma asere o noon ko hirde taw ko hirde almuɓe mawludun nabi caggal kayde kiraɗe ɗe kirtam ha salatu ere subaka aleta nogas e jeetati lewru janvier ko subaka o ko juuroyade e moƴƴuɓe to bamgule wuuro ngo soɓe garti ceerno Mamadou ƴetta khalifa diine wuuro ngo o ƴetta konngol wasiyade yimɓeɓe e hulɓinde ɗumen walla tigui jeetinde ɗumen e ruttade kay wiide ɗumen nde ruttoto e kulol Allah e wadde wasiyaji makko no heewi wadde e kala saaha koye ngan sanga noon o woppita dendagal hoɓe délégation ngaji ɗi kay andindeɓe so bottaji ɗi e gottama kala kay jiɗɗo hodde ɗaccitama jiɓɓe heddade kadi bisimilla mumen e galle o subaka aljuma janggo o noon délégation timmuɗo ma ummoto wuuro men likseba gorgol e gardogol ceerno Amassi umma ceerno Amadou Mamassi ummade kay toon to likseba gorgol taw ko délégation timmuɗo faade to dunga noɓe kewi wadde e kala hitande kabaruji men ɗemgal pulaar sennumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena affaire EDM woni énergie di Mali ko société kubbamo leydi Mali kala ñalawma e ɗum ɓeydo sattirde kay ɓeena tumaɓe juuɗe mumen e kundu men kala moddude e mbuñaari kene wona joni noon jonte ɗiɗi ko hewɓe kay jofano peɗeli hewɓe kadi nanganoma hen joni ko debbiyeji taw ko mandade dépôt ɗum tigui woni e sarede e yoga kay e ɓen taw ko mennoɓe ardade oɗon société ko wayno bite
biyeteɗo Lemina Saydou Traoré on ko ancien ministre des mines de l'énergie et de l'eau on ko gila kay altine kay ko baɗaɗo mandat de dépôt e yamirore cour suprême ko noon kadi ko noon kadi joom ngaalu woni homme d'affaires tawi ko fournisseur uji kewɗi ay dilloɓe to banggue carburant hewɓe mabɓe kadi mbaɗama mandat de dépôt ko wayno patron gardiɗo oɗo société biteɗo société la et fils hono biyeteɗo Mamma La on e oɗo saaha joni tawi e mbadi mandat de dépôt ko noon kadi ko wayno ancien directeur général société EDM hono biyeteɗo Oumara Diarra e wondude Qouraysi Konaré ɓeɗo kala mbaɗama mandat de dépôt ko faddi kadi e alhaali codgol no gasa jeeɗiɗi groupe électrogène taw ko groupe aji ɗi mbaɗaka barkaɓe conno wondude des transformateurs hewɓe kadi ni tuuma juuɗe mumen ko ɗumen kala muddude e mbuñaari ɓen noon ko ɓen noon ko wayno kayi hono ancien directeur administratif et finance tawi kadi ko kañuma woni oɗo saaha joni conseiller directeur général EDM tawi e oɗo saaha joni ko kanko woni ɗaccon haqqi kanko woni e oɗo saaha joni conseiller directeur général EDM biyeteɗo Boubacar Diallo biyeteɗo e gonnoɗo kadi directeur de la production hono Ousmane Traoré e gonnoɗo secrétaire général chargé du département juridique taw ko debbo biyeteɗo Aminata Niane ɓe Amina Niane kamɓe kala e oɗo saaha joni kamɓe kala noon ɓe mbaɗama e oɗo saaha joni bandade dépôt ɓe tuuma kamɓe kala ko mbuñaari e waɗɓe hewɓe no fewi ɓen keɓani indi mumen hono noon so tawi noon ko PCA woni président du conseil d' administration société o on noon cour suprême o laɓɓini ɗum ha laaɓi o hoppitama e oɗo saaha joni ko libre et si mouvement to waɗa kala omo wawi yaade ko tumano ko foof tawaka e makko kanko Allah dandimo ha joni ko leydi Mali keddoɗen Yacouba Katile kañum woni président du conseil économique social environnemental et culturel mo leydi Mali omo tawe jillu makko taw ko jillu golle jillu cehilagal to leydi Maroc ñande alarbande noon horejo chambre des conseillers tawno ɗum woni sous deuxième chambre du parlement mo wiyama mo leydi Maroc bismima joddima e makko en audience e nder bureau ji mum hono biyeteɗo enama mayara bismimo toon noon to Maroc kanko Yacouba Katile ko nanɗo makko sehiɗo makko taw kañum woni président du conseil économique social environnemental et culturel mo royaume du Maroc hono biyeɗo Ahmed Bedda Chami ɓe jewtidi noon ko heewi kay ko fate yidde ñastade galle cihlagal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tengti noon e fannu moɓe dillata kamɓe ardiɓe ɗiɗon nokkuji ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi sono mbima to leydi Mali koto Burkina Faso paaden laamu militaire to ardiɓe transition mo leydi Burkina Faso e gaddugol capitaine Ibrahima Traoré e ɓina jokki kay wadde nangɗe mabɓe woni nangude kala saaha yimɓe ɓe jadani e ɓe miijoji caggal nde ɓe nanguno neɗɗo dawrugol woni l'homme politique biyeteɗo Abalas Ouédraogo ɓe ndewnino e hen ko neɗɗo taw ko défenseur du droit de l'homme woni darniɗo ko fate haqqeji innama ade biyeteɗo Daouda Diallo joni kadi wiya teeba ko on taw ko tawi ko avocat woni hujjiyanke on noon ene wiye hujjiyanke biyeteɗo Guy Hervé ko kañuma nanga on nanga ko alarba hanki o hato nanga ko nder Ouagadougou lamorgo leydi ndi ha ɗo noon andaka tigi ko nanguira habaruji men kedde Afrique ma en jabbo musidɓe men sehil men hono Alassane Oumar Mbodjo salam asalminama juram en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓurtiwde dongre Afrique puɗɗiɗen ko leydi kono Mali to Kobani ɓundude kanŋe jortima toon e asannoɓe taw kadi ko kanŋe fodde capanɗe jeeɗiɗo mbasi hende pittali mumen Burkina Faso laamu ngu tenkini mbari hono ko Haruna o ulilille taw ko ɗiɗaɓo gardiɗo fedde état islamique toon to Sahel Côte d'Ivoire ene wonde beelama e weytare gam kay artude kay e kan mo ujunnaje ɗiɗi e nogas rek tawno koɓe folanoɓe no fewi guine équatorial to ko fiiɓe ma won nayyi e haydara
Nigéria fi ɓe gotila e dara nde tawno ɓe jalti ɗum alaɓi ko Allah e oɗo équipe mo Maroc fi Jambi taw ko gotel e ndiga ɗum artiriɓe e kadi taw kadi koye kan mo ujunnaji ɗiɗi e nogas leydi taw noon Côte d'Ivoire naɓe ɓe ene wayno supporter ɗi foof ko jogino métre mawde no fewi e wonande kono équipe o ɗum waɗi entraîneur maɓɓe Jean Louis Gassé ittama e golle mum lomtigo oɗo saaha ko Emerse Foye ɗum noon dey ko oɗon ɗo watta keppu gendi maɓɓe ɗum noon ene wiya tan ko yoɓe mbaw kadi ɓe darna koyɗe maɓɓe gam matew kadi ma mbawta wawata ko ɓe dañi nde tan onde kamɓe goni leydi kay jaɓɓiɓe kadi fettiyankoɓeɓe kala Niger général Tiani wi permis ji kadi miñe ɗi foof yoɗi dartire adi ɗum noon ko fodde ujunere e temedde nayyi kilo kañƴe e nangga toon to bawol toon to bo wallaɗe diwoje Addis Abeba toon to Éthiopie namde noon enen goni toon no fewi halno kalke o kañƴe o yaltiri to bo wallaɗe diwoje mabɓe ha yettoyo toon to Éthiopie Nigéria Bola Ahmed Tinubu ko hoorejo leydi ndi o jodima noon o jaɓɓimo toon hono Anthony ono Blinken jagorgal ono leyɗele dendude abri ko yewti e caggal leydi ɓe jewti noon ko juuti hakkude mabɓe gam ɓamtare hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe Tanzanie horejo leydi mabɓe Samia Suluhu kanko de o ɓen pellital nawtude molinoɓe toon e leydi ɓe mabɓe umminoɓe to leyɗele goɗɗe fodde kay 150 ujunere neɗɗo ɓe noon ɓuuri hewde ummori ko toon to leydi Burundi downoɓe toon kañum e RDC Congo Kinshasa ɗum ɗon noon ko kewendi sarɗiyankoɓe laamu ngu mbaɗi toon moɓodiral mumen fodde kay temedere sarɗiyanke fandare mabɓe noon ko yidde wawde kay jogade taw ko kewendi toon to suudu gendi mabɓe haɓe mbawa kay wawde kay jogade toon keewal no fewi Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo tinguɗen e dongre Afrique ñalawma hannde o taw wonno koye edade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj yo jaam jogomi jogo moon gon kay min yeyande keɗotomi ko jange heblo sukaɓe Afrique nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede buɗal yurmede aha yaya jeeya moƴƴa dande wela segene golle ma jooɗi peewi kabaruji men ɗemgal pulara takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sili Bato Moderna ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Habousa Diallo to Kidira kabaruji men joolam jabiri koto leydi Ukraine puɗɗoɗen laamu leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓeydiɓi 11 dorona e nder 14 dorona ɗi laamu leydi Russie nulduno e mabɓe jamma hanki o ayni noon e mabɓe taw koye mbadi bombardement ɓe kolliri noona kanji noona 11 ɗiɓe liɓiɗi kala ko mabɓe systéme mabɓe de défense aérienne kañuma liɓi ɗiɗon dronaji tati keddiɗɗi noona jani koye nder région mo Odessa e nder région goɗɗo biteɗo Mykolaiv ɗi mbaɗi toon noon barmuɓe hewɓe no fewi hay sinno kay hay goto wasani hen fittandu muɗum koto leydi Corée du Nord paɗena alarba hanki o laamu leydi Corée du Nord ɓe kolliri tigui wonde ɓe aynima missilaji kewɗi no fewi taw koɗe yinde croisiére ɗi gayniɗi noon koye nder maayo Ola woni mer jaune ɗum noon tawe to kerol hakkude mabɓe e Corée du Sud to leydi Israël hakkude mum e Hamas guerre hakkude leydi Israël e Hamas ina jokki ha joni haydara kay so wona ko ɓeydi haydara ala ko usti hen
alkamisa hande o garmi ngara musɗo waɗi hakkunde ɓeena wiyeteɓe Hamas e koninkoɓe leydi Israel to nokku biteɗo Khan Younes ene tawe to banggue worgo Gaza. Leydi Qatar noon hondude leydi Égypte e dowlaji dentuɗe Amérique nana dari kay yidde mabɓe ko yo trêve kessa woni tigui dartinde fiyande yo waɗe taw kadi ko trêve juɗɗo no fewi beele kay guila to banggue guura ha to banggue safruji e jaram kala ene wawa addede nder Gaza beele kadi prisonnier ji wondude e ɓeena nangaɓe otage ene mbawa wossodirede hono kay no ɓe mbanno e ngol to lawol ni hono directeur général no directeur catala bitengal INRWA ko catala loni tawteɓe kay taw kalfinaɓe ko fati réfugié ji e nder Palestine ɓe kolliri mette mabɓe no fewi kay faade kay e laamu Israël ɓe kolliri kay wonde oɗo saaha joni laamu Israël waɗi violé règle fondamentale de guerre wasi kay hormade ɗen taw ko cate ko gotago windere ko wayno loni podde renede kay saabu kay ɓe kolliri wonde charuji de combat taw ko leydi Israël aynima piyande walla bomboje e bâtiment mabɓe woni hoɗande mabɓe taw ko bureau ji mabɓe e ɓen réfugié ji tawete e nder on bombardement ɓe kolliri yimɓe jeenayo mbarama hen fodde capanɗe jeeɗiɗo e joyi woɗɓe kadi mbarmi hen hono ministère de la santé leydi Hamas catala Hamas ɓe kolliri bilan kay ko wasi pittade men tobbi ko guerre o fuɗɗi ñande jeeɗiɗi lewru octobre fayi oɗo saaha joni ɓe jettima nogas e joyi ujunere e temedde jeeɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittade men so tawi noon ko barminaɓe e oɗo saaha joni ɓe pandima capanɗe jeegom e tati ujunere koto leydi Chine paaɗena cuumu kulɓinigo Allah ɓuuri hulɓinade waɗi tigui e nder supermarché goto to banggue worgo ɓaƴo funnague leydi Chine waɗi capantato e jeenayi neɗɗo hawruɓe hen ladial mbasi pittali men yimɓe jeenayi woɗɓe mbarmi hen enquête noon udditama hen beele kayne ande holko saabi kay nguɗon cuumu ɗum waɗi ko alarba hanki o ɗum waɗi ko otoji nogas noon taw ko otoji ñippoji cuumu wondude temedere sappo e jeetati sapeur pompier woni koninkoɓe faabu kañumen goni nildaɓe toon beele le ñippa cuumu ngum koto dowlaci dentuɗi Amérique udditana kabaruji men kala ñalawma garɗo Donald Trump ene ɓeydo ɓattade latade kay candidat landa républicaine e sufgoji hoorejo leydi tijjaɗi kay e lewru novembre 2024 nde gonɗen hitande gonɗen nde ko kanko woni noon mbiri favori woni kay ɓurɗo yakorede wonde kay e landa républicain eɓe goni noon oɗo saaha kala koye daftodiral ko fati kay suɓade hakkude e nder mabɓe kamɓe landaka républicain ɓe hol gonɗo kay gonɗo candidat sufgoji paaɗi wawde kay diftodiroyde walla daftodiroyde e candidat landa démocrate en caggal nde Donald Trump hemno polgu laamu no fewi kay taw koye mbadi sufgoji primaire to état biteɗo owa yontere mayne de joni kadi ko polgu laamu ceer o heeɓi nder oɗo état biteɗo new hafsiri o heeɓi toon kadi ko polgu laamu no fewi o daftodirno toon noon koye gonnoɗo ambassadrice makko to loni biteɗo Nikki Haley o fi ɗum toon ko ha nangue ɓoggi so naati noon so ni noon nattani kanko Donald Trump ma walla to candidat landa républicain en e sufgoji tijjari e novembre 2024 o daftodiriya noon e candidat démocrate en sikka noon ko Joe Biden gonɗo hoorejo leydi ndi mo yaaduno sufgoji ɓennuɗi kemnoɗo polgu ene yakoɗa tigui jogori wonde ko match retour hakkude mabɓe musidɓe tedduɓe ko weeli duumota ko gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓotoje ko miñi men Saydou Abou Bah roɓiɗo Afrique musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on